Tonton. Tonton. Habi alaa. Eh? Njaram. Njaram. Alaa ga. Jam tun. Eh, monsieur Ba no ga? Oh, ɓe yaltino ɗi bimbi. Ko honɗum? Ko min halduno gollugol ɗo. Mi fempana ɓe tolwal no iwno ɗo. Har la ngari noon ndaarugol. Après noon mi addoya matériel ji ɗin gol. Eh, min noon ɓe accira lan ɗo fiinugol goɗɗo aroye nden hara si fempay ga. Ok, mi yaha woni mi ndaara. Eh, ɓe jaɓata noon goɗɗo naata nder ga si ɓe alaa ɗo. Mi kay, mi déplacé ke ɗo, mi ari. Mi faalaaka mi aru pour ne rien. Mi faala ndaarugol ko wattete ko mi ndaara. Jooni accee kiikiiɗe ma janngo artoyon, haray ɓe ari. Parce que lan sikki ɗum ko 22 heures on ɓe artata. Ɓe si anndi ko ni? 5 heures. Mi faala on luɓan noon 5000, mi yoɓa o taxi moto yoɗa. On faalama mappingol la. Min won ɗon ɗo, min kadi ko mi adda ɗo, min kadi mi mara fuy, wallahi, sina ɗum noon, kay noon. Ok, yo laala. Grand, awa yaafola nde, yaafola mi nodda o ɗo. Non. Nayi mi aran golle ɗen. Mi ronka ɓe tawde quoi. An tan dude kay alaa feƴƴude. Anni? Ko non ɗa wadde ɗo haa jooni? Mi jooɗi ɗo seeɗa mi daar sigaar. Ihe. Ko ni arirton ka yimɓe ɓen. Innon ko golle faala ɗon, hara ko argol, ndaara ko woni kon ka nder cour maɓɓe nder ton, maandi to ko woni kon nder ton. Jemma ara non ɓe, ƴetton ko woni kon ka nder cour ton fof yawa. Awa min on non mi maanditike ma. A faami ka la yaltoyde jooni jooni la fokkiti nokku goo. Mi ara mi tawa. Haray crochet on kun no uddita ka cour. Mi maanditike ma goy. La yaltoyde jooni jooni. Mi yaha ka ɓaawo cour amen, mi yaha ɓaawo ton, mi yaha mi tawa goɗɗum no kasude ka nder cour. Ay si mi araniima ɗo. La anndi ko eɗon mari clanji. Kono ay menen ka cour men ɗon. On accee ɗon. A faami ka? To ay sa wula nan. Ee, anndi jooni yimɓe ɓen hollaaki, parce que anno mi won ma yiirde ɗon heen wattorɗaa non ko ɓale tu wattiɗaa annde an na aaden moƴƴo. An na aaden laaɓuɗo. An mo woni on so yiide ɗo. Ay sa wula. Oh. Min go, min go mi gayni jooma galle on de. Kamɓe. Awo yo mi yiite hannde kadi ko ɓaawo kuur o. Mi taƴe ngala, mi huɓa ngal. Eh? Ɗum min yimɓe bandiiɓe. La hawla wala quwwata illa billah. Ay, mi haari to. Baya. An ko ñonga ni ɓuna ko golle. Mi noddu ma kay, numéro ma on ɓe kaali. Kontinere nde ɓe ndalta. Golle an ɗo min ni, hawjeɗe an ɗo. Ko liƴƴi waɗɗa? Ay, junga laga. C'est préparé de. Hakkunde ñalla, anndi mi annda ɗum ni, annda inne ɗum ɗo no weɗi. Baya. Welanaala. Baya, ma journée d'hier. Je ne sais pas qu'est-ce qui m'arrive. Yon. E min nodde fii golle. Mi yehi haa mi hewti ka mi gollata ɗon. Eɓe joni daran anti holwal arrange tengal. Ɓe noddi lan ka téléphone. Mi yehi, mi ƴetti taxi moto. Ay, mi alaa mbuuɗi goy. Hari ko si mi hewti, mi yiidi fii golle ɗen, mi yoɓa taxi moto jon. Mi ari mi tawi ko jiwu on ton. Min di jooni de me laisser rentrer. Mi yiya golle ɗen. Impossible. Jooni noon jooma golle yalti, mi yiyaali golle, jungo refusé lan. Mi yoɓaali taxi moto jom. Kono noon gerɗiraangi taxi moto? Mi jooɗi mi jeeji ɗon, haa mi ronki. Ko goonga ma. Mi jeeji on ɗon kadi, han o jaɓiri kara. Mi immi ɗon kadi mi yehi ka atelier. Malheur on inni saɗi ko toon. Ene hankin ko yaltereɗaa kon mbo haala e debbo. Wallahi. Hankin nganne wujjiiɗo on no ñaŋinirte pat ko ɓanndu mum noon si yalti. Ñaam. Attends, a jalay lan no woni. Haali. Min la wiida si mi jali mi yewti kanko ya consolant. Jooni désolé. Mi alaa ko ñaamde bam. Yalla. Naa min kadi. Mi heɓi malheur, mi ari mi expliquani ma tela, mais. Jooni ko honno mi watta ɗum ɗon feƴƴi. Awa jooni muñño ko goonga ma. Wattitata. En haɓi ko yande. Ii, muñño. Jooni min ngal anndaa plan zone yam. Anki. Comment ça a été? Anndi min. Aga, si c'est drôle. Anndi, mi haalante si a yaltude ya nodda. Anndi ɗum noon, so a yalti, hare ɗum, a yoɓataa ɗum. Vas-y, vas-y, ta journée, comment ça a été passé? Min hanki, ça a été bien passé même. Ñan déjà, ñan se ñan mi retardani. Joyi gorko ko wonata gootum jamais. Wonani gootum jamais. Non. Min ñan déjà mi yeeɗi. Ɓay client jo goo inno hannde o dawa e 7 heures tun hara o arti. Ok. Donc mi yehi ko golle non. Baya. Sa gayni ɗo, min ɗo, min Tu es toute belle. Min si mi ndaari ma, mi haaray quoi. Gayni non. Acce ɗo, wota wontite de. Ɓayɗan nde are tun ko a wontita. Juwo keno ɗo ma mi si mi ari. Wontite, a nani? Mi yehi mi ñalli sa. Ah, Baya. Jaɓu. Toujours comme ça, toujours comme ça. Oui. Toujours comme ça, toi. Yes. A gayni a joɗɗini. Sikko a nani ko mi haala ma. Ɗon mi woni ɗum. Si, Baya. Nani ko mi haala ma ko. Bye. À toi également. Bye. Ok. Compris. C'est compris, madame. Ɓaa wonaa jam addu ma. Ko addu ma kon, wowlu yahra. Immoɗaa ko wonɗaa lakko tarannaade ɗo, a wi'ay toori waltundi, maa ɗum dappa ko walti. Ko ɗum waɗi? Baabi, mi sellaa. Hannde woni balɗe tati mi sellaa. Ɓanndu an ɗum fof no musude lan. Ɓalli o no jiiri e am moƴƴa. Minon, on tigi no siftanake. Awa, ƴettu mbuuɗi maa ɗi yaha ko labutaani ndaara cellal maa ngal ka. Ko ɗum goɗɗo yangantoo, ko fii si haaju yanii mo, o ƴettay ko woni heɓude ɗon, o hunta haaju makko on. Ko honɗum kadi? Yahu ko labutaani. Min o ceɓe ɗaɗi ko mi wowno on warbande ɗo, mi seniino ɗum. Ɓaa on fof on hatti, on fof on woni sagataaɓe. Ko ɗum waɗi hay si mi ari ka mon baabi. Ko yo walla mi heɓa mbuuɗi seeɗa mi yaha ka labutaani. Mi ƴetta pikiir on, ko ɗum ɗo wowlan ɓuttinande hen. Yo. Min ko yo walla mi heɓa mbuuɗi mi yaha ka labutaani. Hakkunde ma e Allah a hersaali ngol konngol ngol wonɗaa wowlude ɗon. Hersinanaaki mo alaa baabi. An hiɗa waawi la wiide no fotataa ɗoo ni? Hi? Yo mi ƴettu mbuuɗi am mi kiikala ronkituɗo mo ɗaɗi mum fof maayi. Mi jonna ma a sagataa hattuɗo cellen bellen yaha labutaani hakkunde ma e Allah. Ɗum hersinaaki. Baabe, si mi alaa hersinanaaki lan. Ko baabe an kadi mi fewti mi tori. Ko mo mi duwaa toraade mi tori baabe. Ko wonɗaa ɗoo ko an duwaa mi okkorde, naa min duwaa ma okkude. Tigi le si lan mari, mais si mi alaa hare mi waawataa. Hiɗa waawi wiide e alaa? Hi? Ko honɗum jokkuɗaa ɓaa wi'i lan hiɗa jokki soobee? Awa soobee ma o yalti, toori, soobee ma o yalti, gureeɓe ma ɓen ɗoo fof, No gaynani hoore mum, hay si gaynana mawɓe mum ɓen, kono no gaynani hoore mum. Goreeɓe ma ɓen ɗo fof no beppini huɓewi ngel goɗɗo wata wowlude sifa mum alaa ɗo. An hiɗa jokki ƴawra jolda, goɗɗo wowlay tun, miɗo jokki soobe. Goɗɗo wowlay tun, miɗo ummini ɗum ɗo. Goɗɗo wowlay, miɗo waɗi procès. Goɗɗo wowlay tun, c'est même procès, code procès. Hi? Jooni non, awa soobe ma o yalti ɗo. Min mi alaa mbuuɗi ko mi jonni hay 100 francs. Hay 100 francs. Ɓa tun hiɗa jaasi, alaa ko gaynuɗaa, a nafata. Hay hoore ma, mi wondiri kaamilu alaa ko mi jonne. Hay si miɗo mari kadi mi jonnata. Jamais, jamais. Baabe, miɗo jokki puyndan. Ko puyndan jokkuɗaa. O naadi lan jannde, mi janngi han mi gayni. Mi sikku puyɗo janngata han gayna. Wonaa min okkata hoore am, baabe. Mi wi'i, mi naadiima lekkol, a fuɗɗike maternelle. A janngi lekkol haa gayni. Koko poosu a woni yaltude, mi jonne. Hi? Wonno koko poosu a woni ƴettude, mi yoɓane ko lekkol ma, mi wakkilike haa gasi. Awa nafu hoore ma. Mi nafataama ko wonɗaa boobo, mi nafa ma ko hattuɗaa ɗo. Ɗum si mi waɗi ɗum, mi ɓoorora e mbakko hoore. Jamais. Baabe. Mi waɗata. Mi sellaa si mi ari kama. Min tawi am baaben fus. Hannde hannde ko wonɗen ɗo enen ɗiɗo, je suis ton ami. Hannde hannde ko en goreeɓe. Enen ɗiɗo. Je suis pas votre ami, baabe. Non, non, non. Ko en mbari, ɓa hino. En foti. A ɓuri lan hay waare. Mo yiima hiɗa beppini westun ɗon, Lojja Jallo. Goɗɗo e ɗon, Lojja Jallo. Hiɗa tooni bala mo yi'iima, wi'ay hee. Alaa ko mankiri o payku. Hara fus! Huunde ko gaynuɗe alaa. Ani an ko honɗum nafata hoore ma, maa ɗum nafa mawɗo ma? Baaben no windi, hay si a alaa, wonaa ya jaasintini. Ko baaben ma waawuɗaa hollude ko faandaa. Min a waawataa lan hollude ko faandaa. Min mi yaltataa mi toro nokku goo. Awa yaw, awa yaw rondoyɗaa waɗaa walike yaagal. Onon tigi on maaki jooni ko onon dépensani lan, haa mi gayni jannde. Jooni si mi nawni, mi hattinaa sella. Mi ari min yo walla mi heɓa. Mi wallata, mi alaa mbuuɗi. Ko yi'ataa mi ɗo, mi alaa hay pikin. Hay ndu boobo seeka mi alanaa hoore am, sakko mi ƴetta, mi jonna ma. Mi laaɓanii ma ka. Ma kon ɗum non. Mi alaa. Soobee mi alaa. Mi alaa. Mi alaa dey. Kon ko wonɗaa wolde ɗon, ɓaa mi takkanike ma, mi tawi a alaa anndude, mi alaa nani. Hay pikin. Alaa mo Ceerno, ko téléphone an o waɗi wiiwre. Na alaa ton. Awa mi, ko jooni mi itti ko kun e nde intérêt ƴetti ɗum waɗi silencieux. Awa, awa njaatigi nani mi weltike foto yo Allah ɓeydu baraaji ɗi. Awa yo Allah waɗu njoddi alijanna nani mi ndaara e jooni si ɗi ari. Message non ari na 1 million luttuno. Ɗi ari, ɗi ari, ɗi ari. Weltike nani barka buy. Awa, awa, miɗo Europe hay koy koy. Nani yo Allah ju'iro moƴƴere, barka. Allah waɗu joddi aljanna. Weltike. Awa, yo de. Alhamdulillahi rabbil alamin. E baaben, Allah aninta ko tagi kon. Nda ɗen yewta ɗo fii mbuuɗi, alhamdulillahi. Min ko mi gorko, hay si miɗo ɗaani, kaalsi on naatay. Wallahi. Mi haajaaka. Baaben, jooni walle lan ɗo mi heɓa 50 000 pet. Min ɗum ɗon heɓanay len injection ji ko mi wata ƴettude fii palu. Ko honto on 50 000 heɓata fii injection, ko heɓanama injection? Ko honto ɗin iwata? Baabe, na mbuuɗi jooni ari. Ko mbuuɗi ma ari ɗo, mi kupete hoore nden jooni. Ko mbuuɗi ma ari ɗo, hakkunde ma e Allah. Eh? Ene huɗaaɗo, ko honɗum ukkantoɗaa yam? Ko ƴettu kaalsi janni kam mi jonne. Ene ko mbuuɗi ma naati ko téléphone am. Eh, mi yiɗaa fuuteede on nani. Mi yiɗaa fuuteede no. Baabe, mi sella woni, mi sella woni. Awa maayu, maayu. Maayu. Ko ɗum mi wi'i. Si a ronkani hoore ma, ko naɓira hoore ma labtaade. Maayu, ɓantu jullere nde, ɓantu. Ɓantu jullere nde. An a hertaade nde darnde ma. Min ko lab ƴettu 50 000 francs mi jonne. Hiɗa boni ñaa haa feƴƴi. Hiɗa jokki tun, yaa sula. Ni mo ndaari ma haray doro ba feƴƴino fiimo. Ɗum woni sifa. Si a selaade on jiidira ko wonɗaa murtinde ɗo, ko ɗum wonma ferdinde murti. Mi woniri kaani ɗo heɓataa jam. Mi okkete jooni, ko mbuuɗi ma walli ɗo, ko mbuuɗi ma ari. Jaañee, keɓataa ɗum de. Yo, yaw haa maaya, to sa faala maayoye to. Ɗum c'est pas mon programme, moi. Mon fils là, wallahi, fof o gayna. Fof. Non. Hafsa, Anti Rama rana ɗo conci makko ɗi ne. Wara na ɓe nande en conci ɓuuruɓe. La kuɓi ɗo e conci makko. Min ñanna sutuɗen ɗum waranno ɗo conci makko ɗi. Na. Andi ko min kaala. Min ndaati Allah. Ma kuɓi anti hiɗa andi. Ko contiiɓe tun waani ɗo. Ittani hay en famma. Hankin. Ko ɗo ɓe noddi lan téléphone si mi gayni ñowgo conci maɓɓe ɗin. Ɓay noon hiɗa andi abbo tawa mi gayna ma haala way sa ño'ano ɗon tawa e fus. Sa ati accu mi gayna golle an ne. Anta na ko fage ko ya habbo lan na fage ta ñowɗon taw fus fiyam ha famutini. Parce que min mi yiɗa yaade gendarmerie bita walla tan. Hankin ɓe arno ɗo ɓe sonki ala ko ɓe accira lan. Conci maɓɓe ɗi si ñowatani mi jontu ɓe mbuuɗi maɓɓe ɗin. Ay ɓe andi ko honno mi jonnirma mbuuɗi. Ko mi yankaraɗa. Andi kala mi jullere men kay ko duwande kadi remplacé. Ko ɗum wonda yiɗi ɗo lan jodda ñowde kama sima lan seulement tranquille. Ko mbuɗɗi mi faala mi yaa mi watta jullere se mi yaafira mi ñawa jonde. Ɗo fof mi ala. Absa, mi nani ko wiwɗa ko. Kono ni ni mi jogitaaki taw mbuuɗu. Ko ɗum ɗon mi landanima sinama aran mi conci makko mi mbawan ɗo. Andi hay ten mo haddune on feƴƴino baye. Joni min nanola Rama si arani joni joni conci makko ni. A faami? Mi ɗin guru ko yonatana ɗo, mi ƴetta mi jonnama, ko goonga ma, neeɓi hakkunde men. Kono fii Allah habbo lan, mi jontate mbuuɗi ma ni, fii Allah. Taw fii Allah waɗa en. Fii Allah. Fii Allah mi jeeƴiima, o taw noon noon am fii ɗum noon. Ii. Bana mi tan ko kude mi goto. Ndaari ko mi ɗo goɗɗo wi he, en mi yejjitiima. Jooni noon ko ya wallito lan ɗo, yottanaa lan ɗon bikkon mi ɗumanno ɗo. E lakme. Oɗo machine ko ɗum waɗi? Jullere nden, an mbiɗa ɗum nan ɗanane lan haala. Ko si neli on foti mi yaha mi yoɓa jullere nden. Kono waɗi? Ndaara ɗo ɗa découragé, ka ñaamaani. Merci. Comment ça? Baba, ça. Aya, sa ñoota immo ka ɓaawo ma. Makko la Hafsa. I. Yeyi, tawi nan, mi yeyi, ɓe ƴetta lan rek. Ɓe ƴetta lan. Anan, aduna on ko non. Tuma goo, a heɓay ko muusi. Tuma goo, a heɓay kadi ko weli. Luttata welgol, luttata kadi sattude e majje. A ɓiɗɗo gorko ni. Donc, ko mi faalaa ko, yo a yejjitu ɗum ɗo. Ko jeyni ɗo jooni jooni, ko yewtay ɗum ɗo, mi yaha mi defna ma kosi, nde ɗan anndi ka yiɗi kosi. Mi waɗana ma kosa, ɗan anndi ɗum ɗon no jele, yara. Yejjitu ɗum ɗon. Yejjitu ɗum ɗon. Faale. Luttata ni tun. Ñande goore, sanje, a yiyay ɗum haɗana ma. A nani? Hafsa, dana. Min mi ngalɗi e baay. Mi ƴanti mo jooni mbuuɗi an ɗin, o inni lan, o alaa mbuuɗi. Mo sikkude mi sutaaki mo ko yaltinta kon mbuuɗi. A fawtaa ɗon gooto jiwosi an. Anndi min kay mbuuɗi hay ko e manngoy tun mi tekki, kono a taway. Saari ɗo haya jokka ko e leydi ƴere mi yettaaji mbuuɗi an. Pas mal. Mais pas une bonne nouvelle aussi. Hannde mi sikkuno on allait me prendre. Mais heureusement, non. Ça va aller. Wota découragé. Ko nii taw, Alla aray. A faami? Wata waɗu souci e hoore maa e ɗum ɗon. Fii Alla, mi jeejii ma. Ñande goore haray ɗum mannike. C'est dur, Baya. No satti. Mi faamii ma. Ko ɗum ɗon tun mi ɓuru ma faamude. Mi fii Alla, wata waɗu souci e hoore maa e ɗum ɗon. Ko woni yarde ni, ko honno mi jommbirta ma? Min, na ŋabbi ma hay si woni 5 ans e ɗii duuɓi ko waɗɗe. A faami? Min ko mi torotoo Alla, hannde hannde, ko Alla yaa yoɓu an kadi golle ko débrouilleɗaa. A faami? Amin. Ko ɗum noon mi ɗumanotoo. Wota.